Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe e musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngartii haa hannde e daarol daawngol ngonnoɗen, deftere jinnaaɗo men Bayla Kulibali. En ngariino noon haa noddaa laamori. Eɗen laamorda woni laamu keewngu doole sanne. Kala kiiɗa to mumen, so ari e laamuda, joomum rimɗi. Waawi fii alaa, ligginde neɗɗo doole alaa. Hay gooto remnata hay gooto. Rem peccen alaa. Leydi ma, kala ka waawa remde, so baawɗo remde ari, kala ko remi e ndeen hitaande, ko kañum jeyi. Ko ɗoon ngoppirnoɗen, ko ɗoon kadi njiɗɗen jokkude, so Allah jaɓi. On sahaa noon hawri ko yonta Amadou Seeku Lobbo to Hamdallaay. On wiyetee Laamɗo Juulɓe. Amadou Seeku neli nulaaɗo e Da. O wi nelaaɗo, so a yehi, mbiya Da, mbiɗa ñaagii mo yo naat diine Islam. Nelaaɗo waɗdi puccu mum, yehi Segu. O yetti Segu, o tawi ɗoon deenoowo damal galle Da ina wakki fetel. O wi Da, ko Amadou Seeku nelumi e ma. Eyi, o tawi ɗoon deenoowo Da o, o wi ko Amadou Seeku neli mo e Da. On wi hol ko wi? Haalanam, mi haalana Da. O wi Amadou Seeku wi ina ñaagi Da yo naat diine Islam. On wi, daro ɗo mi haalanoy Da. On yehi to Da. O wi Da, pullo ari ɗo, wi ko Seeku Amadou nuli mo e ma. O wi Amadou Seeku wi mi ñaagi ma ya naat diine Islam. Da wi mo mi naatata ko mi annda. Yo rew diine makko, mi rewa ko nganndumi ko. On arti pullo, o wi Da Manson. Da jaɓaani. Nelaaɗo rutti e Amadou Seeku, o wi Da Manson. Da wi jaɓaani fey. Nden ɓe mbatti innirde mo Da Manson walla Da Mazon. Yeki haa woni dumunna Amadou Seeku Lobbo, kañum e yimɓe mum fof mbaddi pucci mumen njehi Segu. Reenooɓe galle Da mbii ɓe, "Holko ndartoto?" Amadou Seeku wi, "Min njiɗi ko yiide Da." Ɓeen mbii ɓe, "Ndaroɗee min kaalana Da." Ɓe njehi ɓe mbii Da, "Amadou Seeku Lobbo ardii e fulɓe heewɓe, ɓe mbii haɓe njiɗi yiide ma." Da wi, "Udditanee ɓe naata, mbismoɗee ɓe." Amadou Seeku yimɓe mum naati, mbisma. Ɓe kaɓɓiri pucci ɗi, ɓe njooɗi. Da yalti, salmini ɓe, bismi ɓe. Da wi, "Amadou Seeku, ko addi on e Segu?" Amadou Seeku wi, "Addi min hannde ko ñaagaade ma naata diine Islam. Golle ma ɗe ko heewi heen ina ɓatti diine Islam, kono aɗa heddora geɗal gootal naata diine Islam." Da wi, "A neli ɗo neɗɗo ma, mi wi mo mi alaa heen, mi naatata e ko mi annda. Haa jooni ko heen keddimi. Kono mi yiɗa riiwtude koyɗe mon ɗe koota ɓole. Mbiɗo hokka on geɗal sabu koyɗe mon e Segu. Mi ñaayata on, hoto ñaaye kam. Kala ummiiɗo e laamam yehi to laamu ma, mi abbotaako ɗum. Kala ummiiɗo e laamu mon ari am, hoto ngabbuɗe ɗum. Ɗiɗi, mi udditini on luumo Segu. Kala jogiiɗo ko ina yeeya, ina waawi yeeyde luumo Segu, hay gooto heɓtata njeeygu mum, ko yeeyi fof kañum jeyi." Amadou Seeku Lobbo ƴeewi anndi doole Da jogii ɗe naatotaako, e teene kala naatɗo yaltata. Amadou Seeku wi, "Masina." Masinankooɓe mbi, "Naam." Amadou Seeku wi, "Ko Da jogii ko, so wonaa ñande laamɗo timmini, hay huunde alaa ko aadee waawi heen. Ɗalde mo ko woni ko, ko ɗalde en diine men. Aduna noon, ko moƴƴi bonan, ko boni bonan, ko moƴƴaani bonaani, bonan haa heddoo laamu Allah. Ɓe njaɓondiri e daa, ɓe ndokkondiri e jonngu, ɓe mbaddi aadi. Daa ñaayata ɓe, ɓe ñaayata daa. Kala ummiiɗo e laamu daa, naati e laamu juulɓe, daa abboraako ɗum. Kala ummiiɗo e laamu juulɓe, naati e laamu daa, ɓe ngabboraako ɗum. Laamu daa reeni jonngu ngu, laamu juulɓe reeni jonngu ngu. Yehi haa woni dumunna, Seyku Umar Tijjaani ummii Fuuta ina fella jihaad, ari haa e diiwaan Segu. O tawi ɗoon ko daa woni laamɗo leydi ndi. Seyku Umar nuli nulaaɗo e daa, wii, so a yehii, mbiyaa daa, mbiɗa ñaagii mo yo naat diine Islaam. Allahu gooto. Nelaaɗo yehi Segu. O yetti galle daa, o tawi ɗoon reenooɓe galle daa. Ɓeen mbii mo, hol ko ndaartataa? O wii ko Seyku Umar Tijjaani to Fuuta Tooro nuli mi e daa. Reenooɓe daa ɓe heen gooto wii, daro ɗo mi haalanoyo daa. O yehi to daa, o wii daa, pullo arii ɗo, o wii omo yiɗi yiide ma. O wii ko Seyku Umar to Fuuta Tooro nuli mo e ma. Daa wii, bismoɗen mo. O bismaa. Daa yalti wii mo, hol ko Seyku Fuuta wii? Nelaaɗo wii, Seyku Umar Tijjaani to Fuuta Tooro nuli mi e ma. O wii o ari ɗo e leydi he, omo ñaagi ma tuuba naata diine Islaam, anndu Allah ko gooto. Daa wii mo, wii Seyku Fuuta ko haali ko, Aamadu Seyku haalini ɗum, kono mo wii ɗum, mi alaa heen, sabu mi naatataa ko mi anndaa, mi ɗaldi ɗum diine mum, ɗaldi kam ko ngonmi ko. Seyku Fuuta ne, so jaɓii ko noon, so jaɓaani ne ko noon. Allah mon o jeyi ko to mon to, Segu ko daa jeyi. Nelaaɗo yilti puccu mum, rutti to Seyku Umar. O haalani Seyku hono ko daa haali ko. Seyku Umar wii Fuuta, Fuutankooɓe mbii naam. Seyku Umar wii en njamiraama yo en pellu jihaadi, nganndinen o keefeero, Allah ko gooto. Fuutankooɓe pelliti haɓde daa. Seyku Umar nelti nulaaɗo e daa, o wii so a yehii, wii daa, janngo Fuuta ina ara Segu. Nelaaɗo yehi. O yetti Segu, o tawi ɗoon reenooɓe galle daa ɓe. O wii mbiyon daa, Seyku Umar wii janngo Fuutankooɓe ina ngara Segu. Heen gooto yehi haalani daa. O wii, Nelaaɗo Seyku Fuuta ari ɗo jooni, wii Seyku Fuuta wii, ina ara ɗo janngo. Daa wii mo maw taw ɗo Segunaaɓe. On rutti haalani nulaaɗo Seyku Umar o hono ko daa haali ko. Daa noddi batu peŋu, Segunaaɓe fof nooti daa. Daa wii ɓe Fuutankooɓe ngarii liɓde laamu men. Ɗum noon ma ndaɗuɗen. Ɓe tafi konu firli Segu. Ɓe mbaɗi pecce ɗiɗi, heen feccere jogii ko laañe, nde feccere jogii ko jaabaaji. Moni e maɓɓe fof ina wakki sasa, sasa heen fof ina waɗi bataaji nayi, ina waɗi bootaaji nayi, booto kaaƴe cewɗe doyaaji, booto morle njamndi ɓaleeri, booto morle kire e jakaaji, booto morle betet. Ɓe cabbi e Fuutankooɓe. Weeti subaka, Fuutankooɓe mbaɗɗi pucci mumen, ndondani Segu. Daa wii, Fuutankooɓe nena ngara. Daa wii ɓe pelleeɓe ayre kaaƴe. So ɓe nduttaaki, loowon njamndi ɓaleeri. So ɓe nduttaaki, loowon kire e jakaaje. So taƴi fiɓotaako, loowon no morle betet. Fuutankooɓe paandi, ɓe pelli ayre kaaƴe. Fuuta yeccitaaki. Konu daangu naatti e nder Tataka, cerdi kucciti boowal, ɓe loowi morle njamndi ɓaleeri haa ɓe pella Fuutankooɓe, Fuutankooɓe ina pella ɓe. Conndi duhi hakkunde maɓɓe. Fuutankooɓe Kala pelluɗo kure mum kaɗata ko e ɓalal tata ka. Kono da ina e nder tata he, kala paandiiɗo tata ka hakke 100 meeter kure ƴettan ɗum. Fuuta lonciti, yeki haa woɗɗiti, lonciti ina fella ɓe. Ɓe loowi morle kire e jaka, ɓe pelli Fuutankooɓe. Moral kire walla jaka, kala ɗo taasti e ko waɗi wonki, to heɗe ina mbara, alaa ko haali so naahi. Ko heewi e Fuutankooɓe yani. Fuutankooɓe lonciti haa ngoɗɗi lonciti. Conndi ina duka. Daawi kono mum loowe morle bete. Fuutankooɓe ina ngara ina pella. Ɓe paandi tata ka tan, daawi pelle. Kure ina corto e tata, ina njooro e Fuutankooɓe. Kural heen fof so yalti e serdu fetel, raccito wayno njamndi kaynaandi ni, kala ɗo toɓɓere yani ma yetto ƴiyal, ɗoon wonta maayto. Fuutankooɓe heewi maayɓe, heewi gaañiiɓe. Balɗe 12 Fuutankooɓe ina ndonki naatde Segu. Kala ɗo iwruɗaa tata ka, kure ndondere ñobbu ma. Ndeen Farba Guwa turi e leydi looki. O wi: "Makka wulli leele, Makka wulli leele e ngayi, ñiiwa alaa gaynaako. Kinne mo wonaa yawaare, koofne mo wonaa hutaare. Kellalla ina mbeli mbeeɓaani, mo Allah foɓɓani kala ma leewo. Beeli tuɗi ƴooge, ndeke neene ma ƴoogi malaandu jam. Mo ina ferlo hokka ndimaangu, tawa tampaani, warñaani, lorlaani. Seyku Umar Tijjaani, Kodda Adama Ayse, Elimaan Sire, Samba Demba Ali Muttar to Halwaar, koɗo subaka, joom wuro naange hoore." Fuutankooɓe dey tampi, ɓiɓɓe mumen keewi baayeeji, rewɓe mumen keewi hisniiɓe. Ƴeew, so tawi gasata haalanɓe en ndonkani oɗo keefeero. Nden Seyku Umar mettini. O suuti junngo makko dow, o wi: "Farba, ndaar dow." Farba ndaari dow. O wi: "A yii?" Farba yii silameeje ina ngummo dow asamaan, ina njippo e leydi. Seyku Umar wi: "A yii? Njahanmi koye fodoore Allah. So nde yettiima, Allah gaynam. Mi wiiraani Fuutankooɓe yo ngar mballa mi, mbiirumi Fuutankooɓe yo ngar pella diine Allah ko mbele male. Mbiɗo jogii sayfiw, kala ko ñaagiimi Allah tottan kam. Kono aade yahata koye fodoore Allah. Ko Allah fodi ko haytata." Hiiri Seyku Umar salligini. O werti nguru makko, o nanngi kurus makko, o yii sirlu daawo. O yii woofoonde nde, o yii kosam ɗam e hettere teewnde. O ñaagi Allah, woofoonde nde waɗi cofel, nde toññi cofel ngel, ɓire ɗam ɗam fendi, hettere teewnde ñoli. Seyku Umar wi: "Fuuta." Fuutankooɓe mbi: "Naam." Seyku Umar wi: "Mo fenata o wi kam, janngo njuuleten sallifana ko Segu." Tan Farba Guwa luuti. O wi: "Makka wulli leele, Makka wulli leele e ngayi. Ñiiwa alaa gaynaako, kinne mo wonaa yawaare, koofne mo wonaa hutaare. Kellalla ina mbeli mbeeɓaani, mo Allah foɓɓani kala ma leewo. Beeli tuɗi ƴooge, ndeke neene ma ƴoogi malaandu jam. Mo ina ferlo hokka ndimaangu, tawa tampaani, warñaani, lorlaani, iyo ma dokka ɗum. Aan woni Seyku Umar Tijjaani, Kodda Adama Ayse, Elimaan Sire, Samba Demba Ali Muttar to Halwaar, koɗo subaka, joom wuro naange hoore." Neɗɗo gooto waawaa wonde wuro, kono ina wona jikki wuro. Neɗɗo gooto wonata leñol, kono ina wona yaakaare leñol. So Allah towi neɗɗo towa Fuuta, on nani? E jammaagu he, daa waali haɓeede koyɗol. Daa fini subaka, yehi to sirlu to, o tawi woofoonde nde, cofel toññaama heen, ina siika e nder bolon he. O diirani bolon o, o udditi, tan cofel furti e bolon he. O yaltini paalel ɓiraɗam ngel, o tawi ɗam fendiima. ƴeewi hettere teew nde, o tawi nde ñoli, nde waɗi gilɗi, nde watti luuɓde. Daaw wi, tuma seeɗa, an ka faamoya banna. Lajal timmi, laamam gasi. Daa noddi batu. Yimɓe ɓe ngari. Daa wi ɓe, an ka faamoya banno, an ka sirlu bora. Laamu men gasi, sirlu men sartima. Baawɗo e mon fof yo jaɓ ko fuuranke o wi ko, mo waawaa o yo dog. Min janngo subaka ko mi dawanoowo Hamdallaay, mi ƴeewa ko wiyanoo e pullo ko, so ko goonga, wiya pullo firtata aadi. Addanta mi yaade noon, so fuutankooɓe ngarii ɗo, ɓe mbaran debbo e gorko, mawɗo e cukalel, tawa ko miin woni sabaabu mum. So mi yaltii cegu, ƴeftee juuɗe mon, pawon e koye mon, njaltiron gooto gooto, njaɓon ko o wii ko. Da fini subaka, dawani Hamdallaay. Fuutankooɓe kabbi pucci mumen, ndimaaɗi ine ƴakka jamɗe. Fuuta hooti alkabeeje, ɓe ndondani Segu. Naange hoore ɓe naati Segu. Segunaaɓe njalti e tata, moni e maɓɓe fof fawi juuɗe mum e hoore mum. Fuutankooɓe kurliiɓe. Tijjaani Aamadu riiwi pucci mum haa yettiiɓe, ɓe mbii, "Fuutanke, min njaɓi Allah mon." Tijjaani Aamadu riiwi pucci mum haa yetti Seek Umar. O wii, "Baaba, Segunaaɓe njalti, moni e maɓɓe fof ina fawi juuɗe mum e hoore mum." Seek Umar waɗɗi pucci mum naati Segu. Seek Umar wii ɓe, "Holto Da woni?" Ɓe mbii, "Da yehi Hamdallaay." Seek Umar juulni ɓe sallifana, ɓe tuubi. Seek Umar duwi, hokki ɓe wirdu Tijjaani. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Ƴeewen caggal hakkunde Da e Seek Umar, caggal kadi nde Da yehi laamoyi Hamdallaay to laamu juulɓe. Ƴeewen hakkunde Seek Umar e Hamdallaay naaɓe, hakkunde Seek Umar kadi haa hannde e Da. Ɗum noon ko ñande wonde, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.